Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade en ko Laawol Kisal hannde kadi, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, ñallaaji waɗɗo ko haana yettireede. O yetti hoore makko, o foti o yetti yo ɓeydo, o wi: "ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." En julli, o ronki yettude neemaaji ɗi o waɗani en ɗin, hara lette makko ɗen kanko Allah subhanahu wa ta'ala no satti. Ɓaawo ɗum ɗon, nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attoreede du'aneede kala ko Allah tagi kon, Nelaaɗo yottinɗo ko nelaa kon, o neliraa sabu yurmeende wonande ɓe tagoore. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴugal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah rokka ngol laawol ɗo wonɗen e muɗum, allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray men salmini on salminaango Islaam, salminaango addoyngol giggol e woowondiral hakkundeeji julɓe ɓen, wano Nelaaɗo on hollirnoo non sahaabaaɓe muɗum ɓen. Ɓaawo ɗum, haray no woniri non e ɗii ɗoo saa'iiji, si ɗi hewtii, en fottay ko radio meɗen ɗoo, fii ɓeydondirgol e fii kaa ɗoo diina meɗen, ko Allah tagiri en kon fii muɗum. Wano o wiiri non: "فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Anndintin, belajo'o ko anndintintaa kon nafay gomɗinɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i o tagiraali en enen e jinnaaji ɗin si wonaa ɓe tawata haray enen ɗoo muɓɓe meɗen ko ceernooɓe meɗen e ngurndan maɓɓe ɗan ko hakkunde janngugol e jannugol e waajagol. Haray ɓee ɗoo ceernooɓe meɗen ko koye wuɗɗi ko ɓe jibinaa e saare wi'etee nden Farawol Burumba. Haray fewndo ɗoo Allah no arsiki ɓe e wonugol e leydi wi'eteendi ndin Liberia, ɗum ko Monrovia. Haray mi anndi ko ɓe ceernooɓe meɗen. Hiɓe jottani en ɗo duɗal moolanaangal, hiɓe wonani en kadi e nokkuureeji ɗin fof hella ko banngal diina. Haray hiɗen anndi Cheikh Moustapha, haray ko haa en waawataa sifagol haa ittiri wakkilaare maɓɓe nden, en tori Allah. Yo Allahu Lanɗo ɓeydu cellal ngal, o totta golleeji ɗin hara ko aljanna, o waɗa barki e jurriyaaji ɗin, o okkora en fof lottotooɓe en e fii kaa ɗoo diina e juɓɓugol ɗan ɗoo enɗam. Haray hiɗen anndintina, inchallahu, ko woni ko technique, ko yumma meɗen Hajja Fatimata Ñibbi, wondude e Cheikh Mouhammad Ali Bari e Cheikh Alpha Omar Diallo, e musidɗo mooɗon on Abdullahi Diallo. Haray jamaa on fof hino tolnaa, hino jarnaa, hino weltanaa. Haray adii e wattude micro on e sookeeji ustaas en, haray miɗo yottina ɗo nulal immorde e neeniraaɓe meɗen ɓen, e baabiraaɓe meɗen ɓen, e wonɓe wallitaade ɓen fof ko Laawol Kisal. Jarnugol jamaa on, weltanoo jamaa on e batte tinnaare e wakkilaare, jogitagol, tammbitoo tummbondiral meɗen e tummbondire heddiiɓe ɓen fof, haray jamaa on hino jarna. E heɓugol oo ɗoo arsike moolanaaɗo, oo ɗoo jemma fottugol e ɓee ɗoo ceernooɓe meɗen ɗoo, miɗen toroo ɓe si yewtere nden gasii, inchallahu, waɗangol jamaa on du'a. E haray jamaa on hino torii du'a, jamaa on hino wakkilii fota, haray ɓe watta micro on e sookeeji maɓɓe, inchallah. Haray jamaa on no tora ɓeydugol ɓattagol e heɗagol, inchallahu, nafoore buy heɓoto e yewtere nden, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أحمده وأشكره أن جعلنا من خير الأمم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل دين الإسلام باقيا على الدوام وبالغا للإنس والجان على مدى الأيام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، حتى ترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين حملوا رسالته من بعده فبلغوها للناس في مشارق الأرض ومغاربها وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، قبل كل شيء، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وشكره على نعمه، ومن أعظمها وأجلها نعمة الإسلام الذي هو دين الله وشريعته، أنزله على محمد صلى الله عليه وسلم، فبلغ أمته هذا الدين، وحمله من بعده صحابته الكرام الأطهار رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين، ففتحوا به القلوب قبل الأمصار. Haray hiɗen jonnita Allahu tabaraka wa ta'ala yettoreeji ɗin ɗi fow majji. Yettoreeji ɗin fow Allahu tabaraka wa ta'ala no handi e majji. Kanko Allahu azza wa jalla woni taguɗo ɗi kammuuli, o tagi ndi leydi. Kanko woni taguɗo niwreeji ɗi, o tagi annoora o. Nde wonno si tawino wonno huunde wootere, buy waawataano anndude tippude e haqqillaaji mum raɓɓuɗuɗi, ñeeñal Allahu tabaraka wa ta'ala e mawnugol makko e yurmegol makko. Ɓaawo ɗum, yedduɓe mo ɓen kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e hoore maandeeji tindinɗi gootoyaagal makko e bawgal makko e yurmeende makko, wondude e ɗuuɗugol majji e mawnugol majji, kamɓe hiɓe acci mo, hiɓe rewde ko hinaa kanko. Won wo non e ko neɗɗo rewi si ko hinaa Allahu tabaraka wa ta'ala. Haray miɗo yetta Allahu, miɗo jarna mo, nde wonno o waɗi en tawaaɓe e ɓurɓe moƴƴude e moftaaji ɗi. Wano o wiiri en ka deftere makko teddunde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنتم خير أمة أخرجت للناس. Miɗo seedito alaa haanuɗo reweede e goonga si wonaa kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. O alaa hawtiɗɗo, wonaa ka jeyal, wonaa ka dewal, wonaa ka inɗe, wonaa ka sifaaji. Allahu azza wa jalla waɗuɗo kaa ɗoo diina Islaam heddotooka e hoore tagoore makko nde, heddagol duumiingol, hewtay ka kadi e yimɓe ɓen fow maɓɓe e jinnaaji ɗi. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, Allahu tedduɗo mawɗo on hewtinay kaa ɗoo diina, ما بلغ الليل والنهار. Kala ka jemma on e ka ñallal ngal hewti, Allahu azza wa jalla o hewtinay kaa ɗoo diina. Haray mi seeditii ɓaawo ɗum wonde annabiijo meɗen o, sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo Muhammad, ɓurɗo moƴƴude e tagoore Allahu nden tabaraka wa ta'ala, ko o nelaaɗo makko, jiyaaɗo makko. O yottinii nelal ngal, o tottii hoolaare nden, o laaɓanii mofte ɗen, o tinnike e senngo diina Allahu kan tabaraka wa ta'ala, hattirde e tinnagol, haa mayde nden tawi mo himo tinnaade. O acci mofte makko ɗen e hoore laawol hentiniingol, rawnungol, tawngol jemma mum e ñalorma muɗum no fota. Ooñotaako, selataangol si wanaa neɗɗo halkiiɗo. Yo Allahu azza wa jalla dandu en, o dandana en halakuyee. Ɗum non hiɗen toro yo Allahu tabaraka wa ta'ala mantu e dow oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e dow ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe maɓɓe, ɓee ɗoo rondiiɓe nelal maɓɓe ngal ɓaawo maɓɓe. Ko ɗum waɗi, hiɗen anndi heeferɓe ɓen no tawa e ko ɓe miijinoo wonde si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴinii, nelal maɓɓe ngal ko haa ɗoo woni ko ngal darotoo. Ko ɗum waɗi ɓe inni, "نتربص به ريب المنون." Meɗen habbii mo haa o maaya. So o maayi, ko o addi kon maayiday e makko. Kono Allahu tabaraka wa taala o jaɓaali ɗum. Ko ɗum waɗi o eltani mo sahaabaaɓe, ɓee ɗoo ɓe rondii nelal makko ngal ɓaawo makko. Ɓe yottini ngal e yimɓe ɓee, ka naange ngen fuɗata ton e ka nge mutata ton. Sahaabaaɓe ɓen gaynaali faataade si wonaa diina Allaahu kan hewtii e denndanangal leydi Allaahu ndin tabaaraka wa ta'ala. Ɗen toro yo Allaahu waɗu mantoore makko, yurmeende makko e kisiyee makko e dow kala on jokkirɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe muuɗum no moƴƴiri haa ñande yawmal qiyaama. Hiɗen toro Allaahu yo waɗu en tawaaɓe e ɓen jokkirɓe ɓe no moƴƴiri. Haray ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, heɗitiiɓe ndee ɗoo yewtere e wonɓe yi'ude, e banndiraaɓe tedduɓe, miɗo salmina on salminaango Islaam, wondude e welo welo mawnungo no weltina neɗɗanke julɗo nde o tummbondira e musiɓɓe makko ɓe o hawti ɗi fow majji, ko ɓuri mawnude e ko ɓe kafi kon ka ɗoo diina Islaam. Tawɓe hino wondi ka ɓerɗe, si tawii kadi ɓe yiitidii ka konnguɗi e ko nanndi hen, haray ɗum no weltina neɗɗanke julɗo. Haray wondude e welo welo mawnungo, miɗo salmina on fow mooɗon salminaango Islaam, toro yo Allaahu waɗu yurmeende makko e kisiyee makko e ɓuttu makko e barki makko e dow mon on fow mooɗon. E o waɗana en ɗii ɗoo golleeji njoddi majji on aljanna. O waɗa ka peese moƴƴe ñande yawmal qiyaama. Haray miɗo rerɗina on, on fow mooɗon kadi ɓeydugol yettugol Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Ko waɗi non, no annabaajo e annabaaɓe Allaahu wiiri, "Wa ma tawfiqi illa billah." Neɗɗo si yi'ii Allaahu no waɗani mo tawfiq, no hawrindini mo waɗugol ka ɓernde makko yiɗugol ka ɗoo diina Allaahu tabaaraka wa ta'ala, yiɗugol hoore mum fewtina e ka ɗoo diina Allaahu tabaaraka wa ta'ala, aanangol hoore mum fewtina e ka ɗoo diina Allaahu tabaaraka wa ta'ala, eɓɓindanoo fii ko o tawoya yeeso Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Tawi wonaa fii ɗii ɗoo piiji sutaaɗi ka aduna ɗoo tun woni ko o hirnii. Fewndo ka tawata ɓurɓe jaalaade e yimɓe ɓen, ko ɗum ɗoo woni ko hirnii hannde. Wano Allaahu wiiri, "Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya." Buy no suɓii aduna ɓurni ɗum e hoore kala ko hedditii hannde. Ko ɗum waɗi miniti maɓɓe gooto ɓe jaɓataa yaha si wonaa fii aduna, e ko tawata no hawrondiri e beleeɗe maɓɓe aduna. Haray on yehii haa ka yahuɗon ton. On tori subhaanahu wa ta'ala yo ɓeydu kisiyee on, o hisingol diina kan, hisina ɓalli ɗin, hisina ndimankaaku ngun, hisina ɓeynguureeji ɗin. Tawi Allaahu tabaaraka wa ta'ala no huɓɓi ndee ɗoo ƴulɓere iimaan haa jooni e nder ɓerɗe ɗen, haray ko yo on tigi yettu Allaahu tabaaraka wa ta'ala fota. E ɓaawo ɗum, nde wonnoo saa'iiji ɗin ko eɓɓaaɗi, miɗo jarna on fow mooɗon e dow ɗii ɗoo programuuji, e gollitirgol ɗii ɗoo aalaaji ɗi Allaahu tabaaraka wa ta'ala yaltinani ndee ɗoo tagoore. Hiɗen tawaa e tagoore nden, tawɓe e no hedditiiɓe woni ɗi gollitirde non, e hewtugol e kuulalji muuɗum, moƴƴi maa bonɗi, dagiiɗi maa harmuɗi, haray enen kadi en ittintinaaka hakkunde tagoore nden, ɗen tawaa e haanuɓe gollitirde ɗii ɗoo e ko tawata ɓeyday en ka diina meɗen, wano non kadi ka aduna meɗen. Haray ɗe weltano Allaahu tabaaraka wa ta'ala e dow ɗum ko mawlana. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, inchallahu yewtere meɗen nden hannde seeɗa ko raɓɓiɗi, ko fii ko siɗɗo on anndintini kon, ko fii ka ɗoo diina Islaam. Anndintingol en seeɗa e ko tindini labegol ka ɗoo diina Islaam e moftugol ka ɗoo diina Islaam. No tawa e ko rerɗinta neɗɗanke daranagol fii huunde, hittina fii mayre, anndugol makko hittugol mayre e labegol mayre e moƴƴugol mayre. Ko ɗum waɗi si Allaahu tabaaraka wa ta'ala o inni en, kanko tigi o inni en ka deftere makko teddunde, ko kanko woni ko suɓanii en ka ɗoo diina Islaam. O suɓanii en ka diina. Ko kanko kadi woni ko inni en muslimiin. Haray no anndirɗen wo moƴƴugol ka ɗoo, e wonde kaa ka araali fii yo en nafu ka kanka. Ko ka ardi ko Allaahu addiri ka ko fii yo ka nafu en. Kanka ka alaa heɓude nafoore e men, ko enen woni heɓude nafoore e makka. Mo ndaari sera makko, nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo, O yi'i yimɓe wuufuɓe kaa ɗoo diina ko honno yanngori, honno tampiri. Won woo non ko ɓe heɓi, won woo non ko ɓe mari, won woo non ko ɓe anndi, a taway ngurndan maɓɓe ɗan no woodi, ko ngurndan tawɗan no ko Allaahu wi'i kon, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Haray en tori Allaahu tabaaraka wa ta'ala yo ɓeydu en faaminde kaa ɗoo diina, o yiɗina en ka, o arsika en kurkanagol ka. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, kaa ɗoo diina Islaam, ko kaa ɗoo woni ƴellitiika e hoore diinaaji ɗin ɗi foppetto majji. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Ɗum Allaahu tedduɗo mawɗo on o wi'i. Ko kaa ɗoo kadi woni firtiraaka denndanangal diinaaji hedditiiɗi ɗin maa sari'aaji hedditiiɗi ɗin. Ɗum ɗon non ko nii haa Allaahu rona leydi ndin e ko woni kon e hoore leydi ndi. Nde wonnoo diina goo maa sari'a goo arataa montoowo oo ɗoo. Allaahu tedduɗo mawɗo on himo fawti reenugol kaa ɗoo diina e saakitugol ka. Wonaa yiɗe yiɗuɗo, wonaa añugol añuɗo. Wano Allaahu tedduɗo mawɗo on tigi wi'iri en ka suuratu Al-Hijr, o wi'i, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Ko menen jippini ndee ɗoo Qur'aanaare, tawnde ko nde woni daƴƴere ɓurnde mawnude nden e ko mofti kaa ɗoo diina, ko tawata hino ɓanngina kaa ɗoo diina. Allaahu inni ko menen woni ko jippini nde, ko menen kadi woni ko fawtii aynugol nde. O wi'i nokku goo kadi e Suuratul An'aam, oo ɗoo Qur'aan o jippinaama e an li unzirakum bihi wa man balagh. Fii yo mi waajor on oo ɗoo Qur'aan, mi anndina on kaa ɗoo diina Islaam, mi waajora oo ɗoo Qur'aana e kaa ɗoo diina Islaamu kadi kala mo Qur'aana on yottii e muuɗum, maa kala mo diina kan yottii e muuɗum. Haray karamokooɓe firooɓe ɓen ɓe wi'i, ɗum ɗoo tinndinii kaa ɗoo diina ka hewtay, ka hewtay, kaa ɗoo ko hewtay ka e tagoore Allaahu nden tabaaraka wa ta'ala. Kaa ɗoo kadi ko wonka waajaade kala mo ka hewti. Ɗum waɗi kala mo Lislaamu hewti e mum, haray Lislaamu no waajaade mo, no yamirde mo, no haɗude mo. Ɗii ɗoo yamoreeji non e ɗii ɗoo haɗooreeji ko fii makko kanko. Wano Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu o maakiri, kala ka nanɗaa Allaahu no nodda, ko onon yo ɓee gomɗinɓe, haray heɗintin nowru maa ndun, anndu ko ka moƴƴere maa woni, o won maa yamirde fii yaa heɓu nde, maa ko ka bone maa woni, si a gollii o won maa haɗude fii yaa daɗu mo. Idan, haray jantoɗen seeɗa no gasa toɓɓe 10 haa ko fawi ɗon seeɗa, ko tinndinta labegol oo ɗoo Islaam. Ko tinndinta labegol oo ɗoo Islaam, ɗum ɗon no haani waɗde haa ɓeyden rerɗude enen ɓee ɗoo julɓe, jogitoɗen kaa ɗoo diina jogitagol sattungol, jogitagol tiiɗungol ber ko taaganaɗen kon, wano Allaahu tabaaraka wa ta'ala wi'iri Nelaaɗo makko on tigi, "Fastamsik billadhi uhiya ilayk." Jogito dey haa satta ko ko wahyinaa e maaɗa, ɗum woni kaa ɗoo diina Islaam. Haray karamokooɓe rahimahumullahu ɓe maaki, "Fa min mahasini haza ad-din annahu yura'i masalih al-bashari al-maddiya wal ma'nawiyya." Toɓɓere aranere nde ko tinndini labegol kaa ɗoo diina Islaam, ko tawde kaa ɗoo diina hika aynitani neɗɗanke on fii moƴƴereeji makko ɗin, foti moƴƴereeji ɗin ko ko wi'etee kon almasalihul maddiya, ko moƴƴereeji adunayankeeji ɗin, moƴƴereeji fii ɓanndu makko ndun, fii wonkii makko kin, ko wano non kadi moƴƴereeji ma'anayankooji ɗi. Moƴƴereeji ɗin kene e gunndoo Allaahu tabaaraka wa ta'ala no waɗi e kaa ɗoo diina nde ka aynitanta neɗɗanke on ɗii ɗoo moƴƴereeji. E hika aynitii kala ko tawata huuɓinanay neɗɗanke on, ɓannanay neɗɗanke on ko ɗum wi'etee weltaare, malal ka aduna ɗoo e malal ka aakhira. Ko ɗum waɗi ko ɓuri marde weltaare ka aduna ɗoo ko oo mo Allaahu newnani jogitagol kaa ɗoo diina Allaahu tabaaraka wa ta'ala, jogitagol sellungol. Hika fawtanii kala jogitiiɗo kaa ɗoo diina ngurndan laaɓuɗan, ngurndan laaɓuɗan. Wano Allaahu wi'iri ka Suuratul Nahl, "Man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kala golluɗo ko moƴƴi, gorko maa sonnaajo, tawa ko o gomɗinɗo Allaahu tabaaraka wa ta'ala, Allaahu wi'i men wurnay mo ngurndan laaɓuɗan. Ngurndan laaɓuɗan, karamokooɓe ɓen wi'i, yowondira, yuɓɓondira e jogal maa anngal jogal. Yuɓɓondiraa e jogal maa anngal jogal. No tawaa e ko ɓuri mawnude e laaɓugol e moƴƴugol ngurndan neɗɗanke nde o wuurata ɓernde makko nden no deƴƴiti, ɓernde makko nden no waali, ɓernde makko nden no tabiti. Jogal non, e ɗun ɗon non yowondiraa e jogal maa anngal jogal. No newoo ka neɗɗo wona jogiiɗo ko ɗuuɗi, taa ɓernde makko nden no piyondirde, ɓernde makko nden deƴƴaa, ɓernde makko nden waalaaki, a sikkay ko ƴulɓere, a sikkay ko yiite woni ko huɓɓaa ka ɓernde makko. A newoo ka neɗɗo tawa alaa hay huunde, tawa himo yondinii koddureeji Allaahu ɗin, himo yondinii ko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, alhaali mo Allaahu waɗi mo e muuɗum on. Wano Nelaaɗo maakiri, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khayr, in asabathu sarra'a shakara kana khayran lah, wa in asabathu darra'a sabara kana khayran lah. Laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, fiyaake gomɗinɗo Allaahu tabaaraka wa ta'aala no ŋalɗini moƴƴa. Fiyaake makko on fof ko moƴƴere. Si neweende heɓii mo, o yetta Allaahu tabaaraka wa ta'aala, ɗum wonana mo moƴƴere. Si satteende maa sunaare heɓii mo, o muññoo, ɗum wonana mo moƴƴere. Idan o tampa, o weelee, o sonjoo, o muññoo. Ngol muññagol wonana mo moƴƴere. Nde wonnoo muññagol ngol tawa o jaɓɓorii kodduriyee Allaahu on yarlagol. Ɓernde nden waalike. Hay si ɓanndu ndun no sonjii, ɓernde nden no ɓutti. Idan, haray ɗun ɗoo no tawaa e fiyaake kaa ɗoo diina, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hika fawti hunnangol neɗɗanke on anndanɗaa hoore maa kala ko addanta mo fawtere e wurnutugol nguu ɗoo tagu. E wurnutugol nguu ɗoo tagu. Noone kala non, kala façon e nooneeji wurnutugol ngol. Hinaa fii darnugol maa ko hinaa, kono Allaahu tabaaraka diina kan kadi harminanaa mo ɗum. Idan, wurnitira diina kan dewal, wurnitira diina kan ko ɗum wi'etee nguurateeri aduna, fow muuɗum diina kan hino newnani neɗɗanke on. Oo ɗoo sariya Islaam hino noddi, hino rerɗini kala ko tawata ko no yowitii e ko addanta neɗɗanke on ɓuttu e neweende ka aduna ɗoo, ko tawata Lislaamu harminaa. Haray ngal ɗoo damal hino naati ton ko wi'etee kon kala dagiiɗi ɗin, wano Allaahu tabaaraka wa ta'aala wi'iri, "Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Idan tawde diina kan ka faaɗinanaa en, hika yanñani en, hika fawtanii en ko sabimbinta ɓuttu e neweende, ɗun ɗoo no tawaa e labegol, e maandeeji tinndinɗi labegol e moƴƴugol kaa ɗoo diina Islaam. So a yi'ii woɓɓe goo hannde, hay julɓe no yalta e kaa ɗoo diina, ko anngal anndugol nafoore e moƴƴere ko kaa ɗoo diina fawtanii en. Toɓɓere ɗimmere nden e ko tinndini labegol e moƴƴugol kaa ɗoo diina, ko nde tawnoo kaa ɗoo diina meɗen hino noddude e ganndal. Kaa ɗoo diina men no tawaa e ko ka woni noddude e mun ngal ɗoo ganndal. En fow hiɗen geli aaya attiiɗo jippaade on ka deftere Allaahu teddunde, ko yamirgol janngu, iqra. Hiɗen geli ko Allaahu yamiri Nelaaɗo on yo toro ɓeydaneede ko ngal ɗoo ganndal, "Wa qul rabbi zidni ilma." Hiɗen geli Allaahu tabaaraka wa ta'aala nokku goo himo inni ko woni hulde mo no o haanaa hulireede non, ko annduɓe ɓen, "Innama yakhsha Allaha min ibadihil ulama." Ɗun ɗon ko noddugol e ganndal, noddira e ganndal e laawol mantugol ganndal ngal. Hiɗen geli Allaahu tabaaraka wa ta'aala no anndini en annduɓe ɓen maa annduɗo on e mo anndaa on fotataa. "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun." Idan, ɗun ɗoo no tawaa e moƴƴugol kaa ɗoo diina Islaam. Tawde hika noddi e ganndal. Haray non ganndal ngal, si innaama ganndal, no jogii calɗi ɗiɗi maa nooneeji ɗiɗi. Ko wi'etee kon noone aranon al ilmu shar'i. Noone ɗimmo on al ilm al maadi. Ɗun ɗoo fow diina meɗen kan. Amma ganndal sari'a ngal hika yamiri. Ganndal ko wi'etee kon al ilmul maadi, ganndal fii no aduna on newora, kala ko tawata gannde wonayɗe sabu aduna on newoo, newanoo neɗɗanke on, no naati ka ilmul maadi. Islaamu harminaa ɗun, si tawii wonii neɗɗo on hirnaaki ɗun ɗon, o yejjiti diina Allaahu kan tabaaraka wa ta'aala. Haray si innaama ganndal sari'a ngal, ko ngal ɗoo woni asli on, ko ko yowondiri kon e kaa ɗoo diina meɗen. Ko yowondiri kon e kaa diina men ka tagiraɗen fii muuɗum. Wano anndugol wootinɗingol Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Anndugol ko wi'etee kon ko atti kon fow usuluuji diina kan. Julɗo ko waajibi e makko anndugol arkaanul Islaam, annda arkaanul iimaan, Annda tugaale Islaamu ɗen, annda tugaale iman ɗen, annda tawhid, annda aqida selluɗo, eto nana haala Allahu kan tabaraka wa taala ko yowndiri kon e ko innete kon ilmu tafsir, anndugol e ko wiyete kon fensutugol ko fensiti yewtere Allahu nden tabaraka wa taala, neɗɗanke on ko waajibi e makko etagol annda ɗum ɗo. Ngal ɗon ko yowindigal e ko innete kon al ilmu shar'i. Wano non ilmul hadis, anndugol maakuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wa sallam, ɗina men kan no noddi e muɗum. Hika wajimbini ɗum ɗon e hoore meɗen, anndugol embere no diina makko kan sellira. Ma la yatimmu lwajibu illa bihi fa huwa wajib. Nde wonno rewgol Allahu ko waajibi e hoore julɗo, anndugol no o rewira Allahu ko waajibi e hoore makko. Nde wonno wootinɗingol Allahu, gomɗina mo ko waajibi e hoore makko, anndugol no o wootinɗinira Allahu, o gomɗinira Allahu, o weddina Allahu tabaraka wa taala no selliri, ɗum ko waajibi e hoore makko. Idan ɗum ɗo ko tawa ɗum e moƴƴugol Islam. O innaali tun yen gollu, o ronki en anndinde ko no gollirten. Mo wajimbine hoore meɗen ngal ɗo gandal. On noon kadi gandal fiqhu. Anndugol ko honno on tigi laaɓirta, honno on tigi juulirta, honno on tigi zakkirta, honno on tigi jokkirta enɗan. Si tawi ko mo Allahu newnani, okkitaaga fii hajju, ko honno tottiroyta hajju ngun, honno wondirta e kawtal makko, honno wondirta e ɓeygure makko nden, honno wondirta e mawɓe makko ɓen, e ko nandi hen. Diina meɗen kan no noddi en e ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no wajimbini ɗum ɗo e hoore meɗen. Wano noon kadi anndugol aalaaji ɗi faamirten Qur'aana e Hadiisa. Ndo kadi ko naatu ɗum e gandal ngal Lislaamu rerɗini e muɗum ngal, aalaaji tawɗi, hay si tawi fof anndataa ɗi, kono heɓo annduɗo ɗi, fii no waawen faamirde yewtere Allahu nden tabaraka wa ta'ala e yewtere Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam. Wano gandal ko yewete, ko wiyete kon usulul fiqh, usulul hadis, lugha, hisab, ɗum ɗo fof julɓe ɓen no haani, ko waajibi yo taw hiɓe jogii faamuɓe ɗum ɗo, hay si tawi wonaa ɓe fof faami, kono yo taw no woodi faamuɓe ɗum ɗo. Ɗum ɗo no sendi pecce ɗiɗi, fardu ayn e fardu kifaya. Kala ko tawata no toɗɗiimo kala, wano imam meɗen Abdourahman al Akhdari, makirani en ka Akhdari, deftere nde Pullo Fuuta fof anndi, "Awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ayni ka ahkami salati ila akhiri." Ko atti wajibaade e hellifaaɗo, ko sellingol imanu makko. Iman noon sellata e ɓaawo gandal. O annda ɓaawo ɗum ɗon ko moƴƴinta fariddaaji toɗɗiiɗi mo ɗin. O waɗi misal wano laaɓal, wano julde nden. Idan ko ɗum waɗi ko waajibi. Alhamdulillahi noon ɗiɗo programme uji no tawa e ko woni anndinde yimɓe ɓen ɗeɗo toɓɓe e ko nannditata e ɗeɗo toɓɓe. Hiɗen jarni kippanɓe en ɗum ɗo ɓen. En tori Allahu tabaraka wa taala yo waɗan ɓe ka peese moƴƴe ñande yawmal qiyama. Wonɓe finance ude, wonɓe organise ude e ko hedditi. Haray ɗum ɗo fof ko yowiti ɗum, musiɓɓe julɓe, e noone arano on, e noone gande ɗen ɗiɗi, ko wiyete kon al ilmu shar'i. Ɗimmun ɗum ko wiyete kon, no tawa e ko diina men kan noddi en e muɗum, hay si tawi wajimbinaali e meɗen, kono ma dama hiɗen wuuri e hoore ndi ɗo leydi, hiɗen hatonjini e yoga e fi'akuuji, si goɗɗo nawnimo hatonjini e ñawdagol e ko nanditata e sifa ɗin piiji, haray l'Islamu on no rerɗini en, no noddi en ko wiyete kon heɓugol ngal ɗo gandal kadi al ilmu al maddi, andugol gandal fii no aduna on newora. Fii no aduna on newora. Tenti ka tawata fii gande ɗen no folondireede. Ka tib, wano gandal ñawndigal, no moƴƴi enen julɓe ɓen, tawa eɗen mari ñawndo, eɗen mari docteur. Hiɗen mari docteur ɗum. Tawa si julɓe ɓe nawni, no woodi ka ɓe ñawndoyo. Wal handasa. No haani ka tawata hiɗen mari daraniiɓe en e ngal ɗo gandal, ko wiyete kon al ilmul handasa. Gandal ingénieur yagal, e ko nanditata e ɗum ɗon. Haray Allahu tabaraka wa taala ko ɗum waɗi himo ŋiñi majjere nde. Noone kala e façon ji majjere nden, Allahu tabaraka wa taala no ŋiñi ɗum. Himo aybini ɗum. Nde wonno ɗum adda yanande ko gandal ngal woni ko addata ɓantal. O rerɗini julɓe ɓen yo ɓe eto no majjere nden ɓantora e maɓɓe, no majjere nden iwira e maɓɓe. Ko honno non ɗum ɗo wonirta? Ko laawol andinagol e laawol andugol Allahu tabaraka wa ta'ala. annda ka ɗo diina makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu no rirɗini neɗɗanke on, nde o miijitoto, o taskoto o ɗo sariya Allahu, ɗi ɗo yamoriyeji Allahu tabaraka wa ta'ala, ɗi Allahu addiri noneji sertuɗi ka deftere makko teddunde. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, no tawa e nafoore ko tawi l'Islamu on no rerɗini ngal ɗo gandal, no ŋiñi nde ɗo majjere, nde wonno majjere nden waɗay gurdam ɗam ɓittuɗam, waɗa ɗam sattuɗam, waɗa ɗam faaɗuɗam. Ɗum wona sabu boneji ɗin fof ɗi saakito, nawnareji, ideji bonɗi, hoolareji bonɗi, e ko nandi hen. Julɓe ɓen ɓe luttita gaanin setewol tagore Allahu nden, ɗum woni yimɓe ɓe. Ɓe hina julɓe ɓe wonta yeeso ardoɓe, ɗowa ɓe, nawra ka faala. Ɗum ɗo no tawa e masibo ko wiyete kon nde ɗo majjere. Haray khulasa on e fe nde ɗo toɓɓere, musidɓe julɓe tedduɓe, ad-dinul islami yad'u ila al-ilm. Diina islamu kan no noddude e gandal. Asli on ko gandal sharia on, wiwɗen hino rerɗina etagol anda ko wiyete kon al-ilmul maddi, yo woodi e julɓe ɓen anduɓe gandal wona ngal haajitorede ngal ka aduna, haa tawa julɓe ɓen waway wonande hoore mum, waway wonde indépendant. Si tawi woni no andirɗen gandal sharia ngal non, andal tawhid, andal tafsir, gandal fiqhu, gandal hadis, anduɗen ko no rewirten Allahu tabaraka wa taala, ko no gomɗinirten mo, ko no jokkirten enɗam, honno ɗiggiranten mawɓe meɗen, honno wondirten e ɓeynguure meɗen, honno ne'irten geɗalɓe meɗen, e ko nandi hen. No andirɗen ɗum ɗon non, daroranɗen ɗum ɗon, daraniɗen geɗalɓe meɗen ɓen e ɓeynguureji meɗen ɗin fii ɗum ɗon. Si tawi kadi heɓike e nder mujtama islami on, anduɓe gande hedditiɗe ɗen, misal wona ko kontuɗen kon nane, wano gandal al ilmu tib, ilmu tib, gandal docteur yagal, ingénieur yagal, e ko nanditata e sifa ɗin ɗon piiji, ko tawata bani adama no haton jini e muɗum, ɗum ɗon ɓeyday tiiɗinde umma islamiyya on. Andugol gandal sharia on tiiɗinay en hakkunde men e Allahu tabaraka wa ta'ala. Tiiɗina en ko yowi kala ko yowndiri e diina Allahu kan tabaraka wa ta'ala. Andugol ngal ɗa gandal tiiɗinay en e ko wiyete kon hakkunde ɓe wuurduɗen ɓen e hoore ndi ɗo leydi Allahu tabaraka wa ta'ala. Fi wota en wonu luttutuɓe. Fi wota en wonu fewjeteɓe e hoore muɗum. Haray si neɗɗanke on wakkilama, neɗɗo on wakkilike, ma jama on wakkilike, ko waɗi noon ɗiɗo fi'akuji, kenen no wona neɗɗo on o wakkilano hoore makko, kenen kadi no wona jama on hawtita, wallondira, fii no neɗɗanke on darorana ɗum ɗo. Hawtindirgol honnum hakkunde baynal ilmi shar'i wal ilm al maddi. Si neɗɗo on waawi hawtindirde hakkunde gandal sharia ngal e gandal wona ngal haajitorede ka aduna ngal, sikki ala ko ɗo woni ko ɓuri timmude. On ɗon neɗɗo hawtindirɗo ɗum ɗo, o naɓidete e ko ɗum wiyete e mustawa towuɗo, o wona holniɗo, o wona yaakitorteɗo, o wona fewjodeteɗo, ɓuri si tawi ko sengo woto to woni ko o jogi. Idan haray ɗum ɗo fof no tawa e ko tindini musidɓe julɓe tedduɓe, labegol oɗo islam meɗen. Toɓɓere tammere nden e ko tindini labegol oɗo islam meɗen. Nde wonno islam on no toppitani en honɗum, al muhafazatu bayna al alaqati al ijtimaiya wal fardiyya. Islam on no toppitani en ko wiyete kon alaqa, bi mana jokkondiral, relationship wonɗo hakkunde al alaqatul ijtimaiya, hakkunde neɗɗanke on e yimɓe ɓen, hakkunde neɗɗanke on e communauté ji ɗin, hakkunde neɗɗanke on e yimɓe ɓen. Foti ɓen ko julɓe, foti wona julɓe. L'Islamu on hino holli en ko honno yimɓe ɓen wuuridirte, ko honno ɓe wondirte, ko honno haqqeji ɗin tottirte. Ko wano noon kadi l'Islamu on no toppitani en, ɓanginani en, ko honno wiyete neɗɗanke on, ko honno o waawi wondirde e hoore makko kanko. Ko honno o haani waawi wondirde e gooto gooto yimɓe ɓe. Honno waawi wondirde e moɓondiral yimɓe ɓe. Ko Islamu tu woni ko mari ɗin ɗon piiji hara kono nunɗiri, kono laaɓiri, kono teddiri, kono nunɗiri. Naam, l'Islamu on no tawa e moƴƴugol l'Islam, tawde l'Islamu on no holli en yen ayni to fii so'ande hedditiiɓe ɓen. A budda ayni to ɗa fii so'ande ɗimmo maɗa on. Na ya ƴettu mo wonde wona o hay huunde. Na ya ƴettu miijo makko ngo wonde wona hay huunde. Hay si tawi hiɗa konti miijo makko ngo wona feewungo, wona ya hollumo ay hiɗa konti miijo makko ngo wona hay huunde. Ndaren Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande ɓe imminno goɗɗo goo e heeferɓe Makka ɓen fewndo on saa'i, yo yahu yewtida e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo yahu eto haa waawa yondinde Nelaaɗo, yo Nelaaɗo accutu ko ko ɓe jokki. Ɓay o ari o tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi ko an yo Muhammad, ko koohooɓe Qurayshi ɓe woni ko imminimmi haa ka ma. Yeddondiral ngal ɗuuɗii hakkunde ma e maɓɓe. Hiɓe faalaa anndude ko honɗum woni daƴƴere ngal ɗoo yeddondiral. Hiɓe faalaa kadi daraade wallito ma si tawii ko problème wonduɗaa no on ɗon ñawndora. Si tawii woni ko jinna maa ko nanndi hen, goɗɗum won ma deransude ka hakkil maaɗa, hiɓe woni pere daragol ñawnde haa ndikka sella ɓura fow. Si tawii ko jawdi faalaɗaa, mo kala e maɓɓe sennday ko jogii kon, ko ɓe jogii kon fow mo kala sennda pecce ɗiɗi, ɓe ƴetta ɓe mooɓindira ne wona ɓurɗo ɓe ɓe fow maɓɓe. Si ko laamu faalaɗaa ɓe lammini. Si ko sonnaaɓe labaaɓe faalaɗaa ɓe suɓani ɓurɓe labeede ɓen ɓe jonni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fanki haa o gayni yewtude. Ɓe maaki a gayni, o wi mi gayni. Ɗum ɗoo ko aynutugol so'ande ɗimmo mum. Hollugol ko honno neɗɗo yewtidirta. On saa'i ɓe janngani mo fuɗɗoode suuratu Fussilat. Ɓay woni ɓe janngi haa ɓe hewti ka ɓe faalaa hewtude ɗon, o yiltitii ka ɗimmooɓe makko ɓen, ɓe yi'i mo tun, ɓe inni mo wonaa yeeso ngo o yaari ngon woni ko o artiri. Idan, ɗum ɗoo ko honɗum woni ko anndini en ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe? Ko oo ɗoo, kaa ɗoo diina meɗen tedduka. Ko ɗum waɗi Islaamu on hino yamiri pottingol kala ko memminta fitina, kala ko memminta hawre hakkunde julɓe ɓe. Ko wiyetee fitina ko haɓugol julɓe ɓe, hawreeji fii aduna. Ɗum wiyetee fitina. Nde wonnoo julɓe ɓen kam fayda, si tawi julɗo e julɗo haɓii tun, ko ɓuri hasaade kon, a taway si ɓe haɓii hawre nden nde muutike, to a taway ko fii aduna. Amma si ko fii diina, ɓe fof ko ɓe julɓe, alhamdulillah. Si tawi ko goonga, ɓe fof ɓe jogitii diina kan, si ɓe yeddondiri e masalaaji, ɓe tumbondira, ɓe yewta no Allahu tabaraka wa taala wiiri non, "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Si on yeddondiri fii huunde, yiltitee nde ka Allahu e ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Amma si tawi woni hawre nden nde yaaji, haa woni taƴondiral, haa woni barmindirgol, haa woni ko hedditi, haray anndu goɗɗum jillii ton, ko tawata wonaa fii diina kan tun. Kala ko tawata irtay fitina, sabimbinay taƴondiral, sabimbina huccondiral, Lislaamu on no yamiri en rentagol e muuɗum. Bal Lislaamu on ɓanti fiyaake on, haa o towni fiyaake on, haa ka tawata ɓernde bani Aadama waawataa miijaade, hino tawaa e muuɗum daliilaaji hertiiɗi ka Qur'aana e ka Sunna, yewtuɗi fii haqqeeji, misal wano haqqeeji kawtal. Haqqeeji hakkunde aaden e sonnaajo mum, haqqeeji hakkunde aaden e ɓiɗɗo mum, haqqeeji hakkunde aaden e gollideteeɗo muuɗum. Allahu tabaraka wa taala o yewti fii ɗum ɗon, o kontiri ɗi gootum gootum. O kontiri ɗi gootum gootum. "Wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bi dhil qurba." Haa ka aayeeje ɗen hatti. Allahu tabaraka wa taala kontiri ɗum ɗo gootum gootum. Fii honɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe? Fii tun yo neɗɗanke julɗo on anndu, waawu anndude haqqeeji fawiiɗi mo ɗin e haqqeeji wonanɗi mo ɗin. Si tawi mo kala anndii haqqeeji ɗimmo muuɗum, o tottii ɗi e hoore ko laaɓi, umma islaamiya on wuuray e hoore nanondiral, wuura e hoore ɓuttu. Kono si tawii wonii neɗɗanke on anndaali haqqeeji ɗimmo makko on, ɗi Lislaamu waɗani mo ɗin, o anndaali haqqeeji makko ɗin, yimɓe ɓen wuura e hoore sonjaa, e hoore sonjindirgol. Idan, haray ɗum ɗo fow muuɗum no tawa e ko tindini, musiɓɓe julɓe tedduɓe, labegol kaa ɗo diina meɗen e moƴƴugol kaa ɗo diina meɗen Islaam. Haray no tawa e muuɗum toɓɓere nayaɓere nden, e ko tindini labegol kaa ɗo diina, da'watuhu ila al-afaf bi shatta suwarihi. Tawde Islaamu no noddi en enen julɓe ɓen e ko wiyetee kon al-afaf, laaɓugol, nefinagol e ko boni, nefinagol e ko tuuni, foti ko haala, foti ko golle, foti ko jikku. Lislaamu no noddi en yo nefino e ɗum ɗo fof muuɗum, e kala ko naɓata e ɗum ɗo. Naam, Islaamu on soki Kala laawol hewtinayngol e ko tawata kon seekay, maa barminay, maa lo'inay ngal ɗoo laaɓal, laaɓal wonkii, laaɓal jikku, laaɓal alhaali, laaɓal konnguɗi e ko hinaa. Allahu tabaaraka wa ta'ala e laawol misal, sen ndaari o inni en ka Suuratu Nuur, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Qul lil mu'miniina yaghuddu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Yeeto gomɗinɓe julɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaaru ko tawata no harmani ɓe ndaarugol, ɓe ayna farjuuji maɓɓe ɗi. Al afaaf, nefinagol. Nefinagol e ko boni, e nefinagol e laawi naɓayɗi ko boni. Wano non o noddi sonnaaɓe gomɗinɓe ɓen, o wi'i ɓe yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaaru ko harmani ɓe ndaarugol immorde e worɓe jananɓe, ɓe ayna farjuuji maɓɓe ɗi. Ko waɗi non, hiɗen anndi anngal nefinagol ɗii ɗoo boneeji ko honɗum woni addude e mujtama on, bal e neɗɗanke on kanko tigi, immorde e boneeji adunayankooji e boneeji aakhirayankooji. Idan, Allahu tabaaraka wa ta'ala, o yamiri hippugol gite ɗen gaanin ndaarugol ko harmi, o yamiri aynugol farju on, o rentini neɗɗanke julɗo on e kala ko tawata bonnay ɗum ɗoo. O rerɗini neɗɗanke julɗo on yo sifor timmuɗum jikkuuji labaaɗi, timmuɗum jikkuuji moƴƴi. Haray ɗum ɗon no tawa e toɓɓere fii seeɗa, ɓay ko e ñomitay tun woni ka kala seeɗa ko tindini moƴƴugol ka ɗoo diina meɗen Islaam. Toɓɓere jowaɓere nden no tawa e labegol ka ɗoo diina meɗen Islaam, haa neɗɗo on si o faamii ɗum, o yondinora ka ɗoo diina, o yarloo ka ɗoo diina, o weltanoo Allahu tabaaraka wa ta'ala, tawde Allahu fewnii mo ka ɗoo diina, tawde ka ɗoo diina meɗen uddii ko wiyetee kon saddu turuqi shar wal fasad. Uddugol laawi boneeji ɗin e bonondaaji ɗin e kala ko hewtinta e majji kanji ɗiɗi. Ɗum ɗon no ari e ɗee toɓɓe jowiije ɗe wonɗen kontude ɗoo. Aranun ɗum, Lislaamu on rerɗini ko wiyetee kon alhifaadu ala nafs, aynitagol e wonkii kin. Foti ko wonkii maa kin an, maa ko wonkiiji ɗimmo maa on, maa wonkii ɗimmo maa on, foti ko wonkii maa kin, maa wonkii ɗimmo maa on, Lislaamu on yamiri aynitagol e kii ɗoo wonkii. Ko ɗum waɗi, sen yiltitike ka diina meɗen, ka sariya diina meɗen, ko sabu fii kii ɗoo wonkii yo ki hiwo, ki aynoo, ki hisa. Ko ɗum ɗoo waɗi haa Allahu tabaaraka wa ta'ala ka nunɗal makko o sari'ini ko wiyetee kon alqisas wa diya. Si goɗɗo tewike warii goɗɗo, o sari'ini yottondiral. Si o barmin, maa si tawi o tewaaki, yo yoɓu diya. Si ko barme, wano non kañum kadi. Ɗum ɗoo fof ko fii yo kii ɗoo wonkii waawu hisude. Neɗɗo on o wuura e hoore ɓuttu, o wuura e hoore hoolaare. Ko wano non kadi, ɗimmun ɗum, Islaamu on yamiri ko wiyetee kon aynitagol alal amwaal, aynitagol e dow jawle ɗe. Foti ko jawdi maa ndin an, maa ko jawdi ɗimmo maaɗa o. Ka aynitagol e wonkii ɗaa, ko ɓay tun ko seeɗa tun wonɗen ƴettude. Allahu tabaaraka wa ta'ala, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wala taqtulu anfusakum." Tawa on fero wonkiiji mooɗon ɗin e ko sabimbinta halakuyee. Ko ɗum Alislaamu harmini ñaamugol, maa yargol, maa lunnagol, kala ko tawata wonay sabu bonugol wonkii kin. Islaamu harmini ɗum. Foti non bonugol wonkii kin, foti ko seeɗa seeɗa ki bonirta, masala wano sifa ko sigareeti gollata. Ndi sigareeti bononda mum o wonaa nde wootere woni warde wonkii kin. Ko seeɗa seeɗa woni warirde wonkii ki. Seeɗa seeɗa woni bonnirde ngurndan neɗɗanke o. Idan, amma ka aynugol jawdi, Allahu tabaaraka wa ta'ala yamiri aynugol ndii ɗoo jawdi. O haɗi funsugol ndii ɗoo jawdi. "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin." Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, funsugol jawdi ndin ko huunde harmunde. Funsugol jawdi non ko wallingol ndi ka nafataa, wonaa ka diina, wonaa ka aduna. Maa wi'aa ka moƴƴa, si ko mbuuɗu gooto wallinɗaa ɗon, haray a funsi. Amma si tawi ko ka haani waalaade, yer wo ko waɗuɗaa ɗon, hay so a waɗii fof no Abu Bakr radiyallahu anhu warruno, si tawii wonii hiɗa jogii iimaanu maa no hewti ɗon, haray wiyetaake funsugol. Ko sabu hiwugol jawdi ndin e aynugol ndi, ka sariya meɗen, Allahu tedduɗo mawɗo on sar'ini si tawi ko e nokkuure maa ko e leydi maa ko e jamaa wonɓe ñaawirde diina Islaam, ko wiyetee kon haddu as-sariqa. Hiddi ko wiyetee kon nguya. As-sariqu was-sariqa, haa ka aayeeje ɗen hatti ɗon, ko annduɗen fii muuɗum, kono ɗum ɗon ko si tawi woni ka Islaam woni ñaawude. Kono hay si tawi wonaa ka Islaam woni ñaawude, neɗɗanke on julɗo on o reeno, kanko diina makko kan, iimaanu makko on, wona ko heedi mo e ɗum ɗon. Nde wonnoo himo anndi no harmi wujjugol maa ko nanndi hen. Toɓɓere tammere nden, Islaamu on yamiri ko wiyetee kon al-hifaazu alal ansaab, aynitagol e dambeeji ɗi. Aynitagol e dambeeji ɗi. Naam. Ɗum ɗon, ko ɗum waɗi si Lislaamu on wajimbini ko wiyetee kon hiddi, haddul qadf wa haddu zina. Ko ɗum waɗi hay mo tukkii goɗɗo, o tooñirii goɗɗo waɗugol jinaa, hakkee ko Lislaamu rerɗini aynugol dambeeji ɗin, no yiɗi gooto kala yo wonu tawa himo e famii, himo e ɓeynguure, no woodi ka o nodditoree, no woodi gorol ngol o nodditiree. Ko waɗi non al insaanu madani, neɗɗanke waawataa wonde kanko tun. Ko ɗum waɗi si Lislaamu on harmini hay tukkirgol goɗɗo waɗugol jinaa ko aldaa e daliilaaji timmuɗi. Waɗani ɗum hiddi, waɗani jinaa on kanko tigi hiddi. Fii honɗum? Ndo fof ko hiwgol ɗii dambeeji, hiwgol ɗii ɓeynguureeji. Yo neɗɗanke on taw himo laaɓi, innde makko nden no laaɓi. Hinaa yo jibine, mawɓe makko ɓen faggitanoo mo ko wiyetee kon bonere innde, maa bonnegol innde, ko tawata wonaa kanko woni ko faggitani. O anndaa fii muuɗum, o anndaa nde ɗum waɗaynoo. Idan ko ɗum waɗi Lislaam meɗen on enen hino rentini en e ɗum, hino aynani en ɗum. Toɓɓere ko wiyetee kon nayaɓere nden, Islaamu on rerɗini ko wiyetee kon alhifaazu ala diin, aynitagol e kaa ɗoo diina. Ko ɗum waɗi si nde wonnoo ko fii kaa ɗoo tagiraɗen, malal neɗɗanke on ko yowondiri ɗum e kaa ɗoo diina. E kadi kaa ɗoo diina wonaa huunde si neɗɗo no faalaa o waɗa, si mo faalaa o acca. Ko huunde soobeere, ko huunde teddunde. Ko fii ɗum ɗon Allaahu tagiri en. Ko fii ɗum o neliri nelaaɓe ɓen. Ko fii ɗum o jippini defte ɗen. Ko fii kaa ɗoo diina nelaaɓe ɓen ɓe yangi, ɓe rewi e laawi ɗi Qur'aana kontani en ɗin ɗi fof majji, iwde e Annabi Nuuhu alayhi salaatu wassalaam, haa hewti e Annabiijo meɗen on salla sallam, ɓe muññi. Ko ɗum waɗi si tawii Lislaamu jaɓataa neɗɗanke on yo fijir diina kan, si mo faalaa o naata hannde, si mo faalaa o yalta janngo. Abadan. A forsetaake yaa naatu. Kono sa naati, ma Allaahu waɗi a tawi ko e makka jibinaɗaa, sa inni a yaltay, gasata. Ko ɗum waɗi si Lislaamu on sar'ini, wallini ko wiyetee kon hadd ar-ridda. Hiddi fii murtugol yalta Lislaam. Fii yo jamaa on waawu anndude kaa ɗoo diina meɗen ko soobe. Ko fii kaa Allaahu tagiri en. Fii kaa Allaahu tagiri tagoore nden. Jowaɓun ɗum ko wiyetee kon alhifaadu alal uquul. No tawa e ko diina meɗen sar'inani en aynitagol e haqqillaaji ɗi. An non, sa yi neɗɗanke, insaaniyya neɗɗanke on no timmi, ko si tawi on de hakkil kin. Si tawi woni hakkil kin boni, haray hay si tawi forme aaden on no ɗon, kono kadi haqiiqa wonaa aaden. Ko timmini aadeyyaagal ngal neɗɗankaaku ngun manki e makko. Ko ɗum waɗi si Lislaam on harmini kala ko tawata wonay sabu hakkil kin bona. Foti ko ko ñaametee, foti ko ko yaretee, foti ko ko lunnetee, e ko nanndi hen. Lislaamu harmini ɗum. Lislaamu harmini ɗum, waɗani ɗum hiddi. Ko ɗon ari ko wiyetee kon hadd al muskir. Mo yari ko sulinta, ko ɗum addi hiddi yarɗo ko sulinta. Anndugol ɗii ɗoo piiji no hitti e maaɗa, an neɗɗanke julɗo jogitiiɗo kaa ɗoo diina, fii honɗum tentii e ɗii zamanuuji e ɗee leyɗe ɗe wuuruɗen, fii si goɗɗo arii bonnii innde Lislaamu, bonnirii innde Lislaamu fii ɗum ɗoo, yaa waawu sakkanaade Lislaamu, yaa waawu defandude Lislaamu, yaa waawu anndinde ko fii honɗum, ko noni hikma, ko noni illa waɗɗo haa Allaahu tabaaraka wa taala sari'ini ɗum ɗoo. Idan, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa hadhihi al-madhkurat hiya al-kulliyat al-khamsa allati ittafaqat ash-shara'i ala al-hifadhi alayha. Ko ɗii ɗoo wiyetee al-kulliyat al-khams, ma ad-daruriyat al-khams, piiji hittuɗi jowiiji ɗi, ma piiji importanji jowiiji ɗi. Ko ɗum wiyetee aynitagol e wonkii kin, jawle ɗen, dambe ɗen, diina kan, hakkil ki. Ɗo wiyetee ad-daruriyatul khams. Tawɗi denndaangal annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, mo kala e maɓɓe adduno jannugol ɗum ɗoo, yewtugol ɗum ɗoo yimɓe muuɗum ɓen, e ɓallinangol, ɓannginangol yimɓe muuɗum ɓen no ɓe waawata aynitirde ɗum ɗoo, e hittugol ɗum ɗo. Sen ndaari yewtere kala annabaajo ko o yewti yimɓe makko ɓen, ko e tawa ɗiɗo no naati e muɗum. Jeegaɓon ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, sabu saa'i on no tawa e moƴƴugol kaa ɗo diina meɗen tawde hika saakiti ko wiyetee kon al adala, ko wiyetee kon nunɗal. Hika yamiri neɗɗanke julɗo yo wonu nunɗuɗo. Foti ko hakkunde ma e sala maɗa, hakkunde maɗa e sonnaaɓe maɗa ɓen, hakkunde maɗa e geɗalɓe maɗa ɓen, hakkunde maɗa e gollideteeɓe maɗa ɓen, hakkunde maɗa e ɓe wuuridata ɓen, bal hakkunde maɗa e julɗo e hakkunde ma e mo wona julɗo. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Allahu tabaraka wa taala no yamirde nunɗal, mo yamirde moƴƴingol e ko nandi hen. L'islamu on hino hawki ko wiyetee kon at-tafriqa wal asabiyat. Ko wiyetee kon sendugol yimɓe ɓen e bambangol mo kala bambana leñol mum, ma mo kala bambana gorol mum, bambindirangol naɓaygol e ko wiyetee kon lo'ingol diina kan, naɓaygol e hawre, naɓaygol e jaasingol tana mum. L'islamu on no haɗi en ɗum ɗo. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il li ta'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Allahu tedduɗo mawɗo o wi ko ono yoɓe yimɓe. Inna ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Na, men tagi on, men waɗi on gori, men waɗi on leƴƴi leƴƴi, men waɗi on cuuɗi cuuɗi. Kono waɗugol on leƴƴi leƴƴi, waɗa on cuuɗi cuuɗi, waɗa on gori gori, hikma mum on li ta'arafu. Ko fii on andondir, andindiral sabimbinaygal yurmondiral, sabimbinaygal wallondiral, na fii yon mantondir, na fii yon haɓu, e ko nanditata e sifa ɗin ɗon piiji. Kono inna akramakum indallahi atqakum. Ko ɓuri teddude e moɗon on fof moɗon ka Allahu tabaraka wa ta'ala ko ɓurɗo mo hulde o. Idan diina men ɗen kan no ari ko wiyetee kon nasrul adala wa nabd at-tafriqa wal asabiyat. L'islam on no andini en wonde wa anna an-nasa sawasiya. Yimɓe ɓen no fota. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Min tagi on immorde e gorko e sonnaajo. La farqa li arabiyyin ala ajami. Keerol alaa hakkunde Aarabuujo on e mo hinaa Aarabuujo on, illa bi taqwa. Si wonaa sabu kulol Allahu ngol, telen ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Sariya meɗen on no rentini en ko wiyetee kon min al unsuriya wa tafakhuru bil ansabi wal ahsab. Al unsuriya, bambangol hoore mum, bambangol leñol mum, bambangol fedde mum, foti ko goonga ma wonaa goonga. Foti no ko e hoore tooñe ma wonaa e hoore tooñe. Islam on no haɗi en ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Naam, wa tafakhuru bil ansab. E mantodirgol dambe ɗe. Mo kala mantora dambe mum, mo kala mantora leñol mum e hoore o. La, na ɗum ɗon l'Islamu yamiri en. Si tawino en mantondirayno, ko golle moƴƴe ɗen mantondirayno ɗen. Ko kulol Allah ngol mantondirayno ɗen. Kono kadi ɗum si Allah dagaaki, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Eh? Naam, ko ɗum karamokooɓe goo ɓe maaki. Masalan, aya ka Allahu tabaraka wa taala, eɗen anndi Allahu tabaraka wa taala no yewti en e aya ka nder deftere makko teddunde. "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina. Faminhum zalimun li nafsi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah." Allahu tedduɗo mawɗo on o wi, o ronini deftere nden, ma defte ɗen, ɓen ɓe o suɓi immorde e jiyaaɓe makko ɓe. "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina." Kala julɓe ɓen hino naati ɗon no karamokooɓe tafsir ɓe wi ko ɗum woni ko jisti kon. Kala maɓɓe hino foda aljanna. Kono ndaaren no Allahu tabaraka wa taala yewtiri. Julɓe ɓen o sendi ɓe e aya on pecce tati. Hino e maɓɓe tooñuɗo hoore mum. Hino e maɓɓe hawrinɗo. Hino e maɓɓe fooluɗo, ardiiɗo e moƴƴereeji. Tooñuɗo hoore mum, no karamokooɓe ɓen wiiri, ko hawtindirɗo golle bonɗe e golle moƴƴe. Khalatu, ko wiyetee kon amalan salihan wa akhara sayyi'a. Waɗay ko boni, waɗay ko moƴƴi. Tottay fariddaaji, kene yanay e harmuɗi. Kono ko julɗo, o alaa gollude golleeji yaltinayɗi mo l'islam. O ko zalim, zalimun li nafsi. Wa minhum muqtasid, hino maɓɓe hakindiiɗo. Karamokooɓe wi hakindiiɗo on ko tottayɗo fariddaaji, o ɓeyditata naafiiɗo. Karamoko woɓɓe goo inni waɗi taarifu mum on ɗon. O tottay fariddaaji ɗin, kono o ɓeyditata naafiiɗo. O accay harmuɗi ɗin, kono o woɗɗitata ko añaaɗi ɗin. O ɗo ko muqtasid. Wa minhum sabiqun bil khayrat. Hino e maɓɓe adondir, maana fooluɗo e moƴƴereeji ɗi. Bi maana tawɗo, kanko o waɗay fariddaaji ɗin, o waɗay naafilooji ɗin. O accay harmuɗi ɗin, o acca añaaɗi ɗin. Kono ka kontugol ɓe, ndaaren no Allahu tabaraka wa taala hikkiniri. Fa minhum zalimun li nafsi, wa minhum muqtasid. Karamoko ɓe wi o attori ko wiyete kon, tooñuɗo hoore mum on, fii wata o taƴin mo moƴƴere makko nden. Fii wata o taƴo moƴƴere makko nden, kanko Allahu tabaraka wa taala. O sakkitori sabiqun bil khairat, fii wata on tigi haawo hoore mum. Fii wata on tigi sikku o yawo hedditiɓɓe ngo towna hoore makko haa feƴƴita. Idan ko ɗum waɗi diina meɗen kan enen hino waɗi en yimɓe, ko ɗum waɗi si julɓe ɓen kañum ko nunɗuɓe, ko newiiɓe, ko yankiniiɓe. Naam. Kono sen ndaari leyɗe hedditiiɗe wonɗe aybinde lislaamu ɗen, en taway no woodi e maɓɓe tenti, alhamdulillahi, onon ka wonɗon ton, ko onon ɓuri gelaade fii muɗum. A taway hay ka ɓe rewata Allah ɗon, si innama ko église ma ko nandi en, ɓay kamɓe wondi e ɗum ɗon, a taway no woodi église ji goo ka raneeɓe ɓe yahata ɗon, ɓaleeji susta yaade ɗon. Kamɓe ɓe wondi e ɗum ɗon, o won sariya, tafriqa. Enen diina meɗen kan jaɓata ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Yahu ka suudu Allahu teddundu, yahu ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam teddunde, juulirde ɓurɗe teddude e hoore juulirɗe leydi Allahu ndin tabaraka wa ta'ala. A tawata ɗo ko daneejo tu wonata ɗo, ɗo ɓaleejo wonata ɗon, ɗo ko arabuujo tu wonata, ɗo wona, ɗo ko ni, ɗo ko ni. La, musidɓe julɓe tedduɓe. Idan, ko ɗum Nelaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ka hajjatul wada, "Ya ayyuhan nas, inna rabbakum wahid wa abakum wahid. Ala la fadla li arabin ala ajamin." Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Onon ɓe yimɓe, annde Allahu jeyɗo on on ko gooto, ben mon ko gooto, ɗum woni Adama alayhi salatu wassalam. Ɓural alana arabuujo e dow mo hina arabuujo, wona ɓaleejo, wona raneejo e dow ɓaleejo, si wona sabu kulol Allahu ngol tabaraka wa ta'ala." Haray filli hadis on Imamu Ahmad, Imamu Al-Haythami, o maaki ka Majma'u Zawaid, wonde Imamu Ahmadu fillike oɗo hadis, e worɓe sanadu hadise on ko wiyete kon ko rijalu sahih. Haray jeɗɗa mum ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, e no tawa e ko tindini moƴƴugol ka ɗo diina meɗen, tawde diina kan ka noddi ila tathiri nafsil bashariya. Ka noddi e laɓɓingol ko wiyete ko wonki aaden on, min kulli khuluqin shaz, morde e kala jikku bonɗo, kala jikku selɗo. Diina men kan hino rentinen e ɗum enen julɓe ɓe. Naam, diina kan hay non jikku bonɗo on si ko seeɗa, diina kan no haɗi ɗum enen julɓe ɓe. Ka noddi e kala jikku naɓayɗo e faggitagol e ko waɗan ɓeydanta neɗɗanke on ko wiyete kon alfadail. Ɓure jikkuji moƴƴi. Wa yunammil atarabut, tawa ka ɓeyday jokkondiral ngal hakkunde yimɓe ɓen no dagori no moƴƴiri. Diina kan waɗi julɗo on himo wuurude e oɗo fitira, bi maana diina laabuka, hisuka, ka Allahu tagi mo e muɗum, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi diina men kan ka haɗi ko wiyete kon alhasad, ko wiyete kon gañanendi. Añugol nde moƴƴere hewta e neɗɗanki ɗimmo muɗum. Diina men kan haɗi ɗum. Ka haɗi ko wiyete kon alghil, konnagol goɗɗo. Diina men kan harmini ɗum, harmingol sattungol. Diina men kan haɗi ko wiyete kon alghadab, tikkere feƴƴutunde, ma gollitirgol ko tikkere yamiri ɗum. Ɗe nganndi goɗɗo arno landi Nelaaɗo, Nelaaɗo wasiyo ɗum, Nelaaɗo maaki la taghdab. Bi maana sa tikki wata gollitir ko tikkere yamiri ma kon. Neɗɗanke, kara han woni taw tikkata few, kono wona ya gollitir ko tikkere nde yamiri ma kon. Diina men ɗen kan haɗi ko wiyete kon alkibr, mawnintinagol, haawagol hoore mum. Diina men kan haɗi tooñe, ka haɗi fenaande, ka haɗi janfa, ka haɗi ko wiyete kon waɗugol janfa ka huwondiral. Waɗugol janfa ka huwondiral. Jillindirgol ko moƴƴi e ko boni, ka ngeygu e ko nandi hen. Ka haɗi e ko wiyete kon attatallu ila ma fi aydil akharin. Ƴeewugol ko woni e juuɗe ɗimmo mum. Allahu tabaraka wa taala haɗi en ɗum enen julɓe ɓe. Ka ŋiñi ɗi ɗo jikkuuji, ka noddi e kala jikkuuji lundodirɗi e ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi ka noddi ko wiyete kon yaafagol, e yankinagol, e nunɗal, e goongugol, e tottugol hoolaare, e nefinagol e boneeji ɗi. Ɗum ɗo no tawa e moƴƴugol ka ɗo diina meɗen, musidɓe julɓe tedduɓe. Yo neɗɗanke on wuuru ko o laaɓuɗo. Nde nganndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo ɓe maakuno, tawi sahaaba ɓen woɓɓe no ara wiya, "Kaari wi ɗum ɗo, kaari wi." Nelaaɗo maaki, "La, miɗo faala yaltude e oɗo aduna, hara ɓernde an nden no hisi. Mi aña hay gooto, mi konnaaki hay gooto." Yon noon, si tawi goɗɗo addi yewtere e maaɗa, wi'i, "Kaari no wi'i ɗum," tabi'a bashariya on, o gasa satta e maaɗa. Idan ko ɗum waɗi kaa ɗo diina meɗen wano kaa ɗo alaa e hoore ndi ɗo leydi Allahu, musidɓe julɓe tedduɓe. Jeetataɓum ɗum, tawa e laɓegol kaa ɗo diina meɗen, tawde hika noddi ilan nazafa, faade e laaɓal ngal. Laaɓal nderwal e yaasiwal. Laaɓal ngal, laaɓe ɗen ko ɗiɗi, karama ko ɓen wi'i, laaɓal asliwal e laaɓal tawngal ko far. Laaɓal asliwal ngal ko laaɓal ɓernde nden. Ɗum ɗon ko laaɓirgol tawhid e woɗɗitagol shirk. Ko ɗum ɗon woni laaɓal aranal ngal. Wano Allahu tabaraka wa taala wi ñande yawmal qiyama, ko yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ko ñalaande tawde nafata nden ñande jawdi, nafata nden ñande ɓiɓɓe worɓe, nafata nden ñande si wona hotuduɗo ka Allahu tabaraka wa taala e ɓernde hisude. Idan ngal ɗo laaɓal, laaɓal ɓernde nden ɗum woni tawhid. Tawa ko tawhidi woni e ɓernde neɗɗanke on, ta ko aqida sahiha salima woni e ɓernde neɗɗanke on, ɗum woni laaɓal asliyankewal ngal. Wano noon kadi l'Islamu noddiri e laaɓal kenewal ngal, laaɓal ɓanndu ndun, laaɓal conci ɗin, laaɓal golleeji ɗin, laaɓal konnguɗi ɗin, laaɓal wonundeeji ɗin. Ɗum ɗo fof l'Islamu meɗen on hino noddi en e muɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Ka raɓɓinɗingol, si tawi julɓe ɓen faamino l'Islamu faamu selluɗo, wallahi, no wonirno noon aranum, ka fewndo sahaba en, fewndo tabi'ina en, buy naatirayno l'Islamu sabu ndaarugol tun alhaali julɓe ɓen, wallahi, hedditiiɓe ɓen naatirayno l'Islamu sabu alhaali julɓe ɓen, ko ɓe woni yirde kon e alhaali julɓe ɓen immorde e fiyakuuji moƴƴuɗi. Idan l'Islamu noddi e ko wiyetee kon attajammul, labintinagol, labingol hoore mum, dankagol hoore mum. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. L'Islamu no noddi en e ɗum ɗon. Wa dhuhuri linnasi bi madharin yulaimu urfahum. E yaltitangol yimɓe ɓe yaltitande feppondirnde. Ɗum ko moƴƴi, o waɗa barki e ɓe ngureeji mooɗon ɗin. O arsika en en fof maayugol ko naaten ko aljanna, e hara ko wondude en Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, aljanna ɓurɗo toowde on, aljanna Firdawsil Aala. Haray meɗen jarni on fota fota, haray en yejjitata anndintingol, en seerata e muɗum fii kala humpitiiɗo fii ngal ɗo tumbondiral e udditaangal e innde meɗen kadi waɗa laawol kisal, harana golleeji meɗen ɗi woni ko jokka e ngal ɗo tumbondiral. Haray hiɗen toro kala wawɓe humpitaade fii ɗum ɗon, humpitugol en inchallah e numéroji wowɗi ɗin, so seenike ko page meɗen YouTube, haray on yi'e ɗon information ji ɗin fof, e o waaway e humputude en inchallah, haray ko golle meɗen en fof, haray e reenugol ngal ɗo tumbondiral fii no programme ji meɗen ɗi waawa yaarde yeeso, haray hiɗon jarna fota fota, hiɗon weltana inchallah, haray hiɗen haɓɓiti ustaz en, haray ɓe hewti kadi inchallah. Naam, Cheikh Moustapha, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Haray e kontinagol programme meɗen on, musidɓe julɓe tedduɓe, wiwɗen toɓɓere jeetataɓere nden e ko tindini laɓegol ka ɗo diina meɗen Islam, ka Allahu tabaraka wa taala moƴƴori e meɗen. En tori Allahu tabaraka wa taala yo arsuku en kala moƴƴereji ko o sar'iniri ka ɗo diina kon sabu muɗum. Hino tawa e moƴƴere makka on tawde hika noddi e ko wiyete kon faade e laaɓal ngal. Tad'u aw ad-da'watu ila an-nadhafa. Hika ari noddugol faade e laaɓal ngal, neɗɗanke julɗo on yo wonu neɗɗo laaɓuɗo, laaɓal ɓernde, laaɓal yaltitande, neɗɗanke julɗo on yo wonu laaɓuɗo. Hika yamiri ko wiyete kon labintinagol. Neɗɗanke on yo labin hoore makko, o moƴƴina hoore makko, o labina hoore makko. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wono gerdude, Imamul Bukhari rahimahullahu no addi hadisaji boy ka Adabul Mufrad, fi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honno ɓe yaltitirayno si ɓe seenade ka woɓɓe goo, ma si woɓɓe no seenade ka maɓɓe, ko honno ɓe yaltitirayno. Wan noon tenti yimɓe da'awa ɓen, yimɓe jannugol, yimɓe waajagol, yo yaltitu e yimɓe ɓe yaltitande, tawa wona yaltitande nde yimɓe ɓen koyfitata, embere alhaaliji, embere no diina kan newniri noon. Nde himo yaltitana yimɓe ɓen, o yaltita e yaltitande tawnde yula'imu urfahum wa adatihim. Tawnde hino feppondiri e mbooka maɓɓe kan e aadaaji maɓɓe ɗi. Na yo yaltutu yaltitande hoɗere hakkunde yimɓe ɓe. Tawa ŋalɗinayɓe ma hulɓinayɓe ma ɗenƴinayɓe ma kirɗayɓe ko nanditata sifa ɗin ɗon piiji. Ko ɗum waɗi l'Islam on rentini en e ɗum ɗo, wano rerɗiniri en e laaɓal ngal e labintinagol ngol, e feeñangol yimɓe ɓen feeñande tawnde hino feppondiri e alhaali aadaaji maɓɓe ɗi, tawɗi ɗin woopondira e diina Islaamu ka, ka rentini, ka haɗi ko wiyetee kon, ka wiyetee kon fa hasara najasat, ka mooɓindiri, ka dotti, ko wiyetee kon tuundeele ɗen, bi ma'ana nde wonno bani Adama kan, alhaaliiji heɓay mo, kenen tuundeele yalta e makko, akramakumullah, haray Islaamu on yamiri yo laɓɓintinoy ɗum ɗon. Yo woɗɗintin ɗum ɗon e makko, ɓaawo yaltugol e makko. O laɓɓina ka yalti ɗon, ko ɗum waɗi, alhamdulillah, eɗen jogii defte meɗen fiqhu ɗen, anndugol fii neediiji huntugol haaju. Eɗen anndi Salman al Farisi radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ñande keefeero alyahuudiyankeejo faalano arde sabita diina ka yeeso makko. Ari yeeso makko, inni mo, "An Salman al Farisi, onon ɓe julɓe, ko onon wi'i Nelaaɗo mon on janni on kala huunde, hay no yaarete ka hurgo?" O maaki, "Ajal, ko non woniri. Nelaaɗo amen on, sallallahu alaihi wasallam, o janni men no men yaarata ka hurgo. O yamiri men nde meɗen naata ka hurgo, wonaa yo men attu naadude koyngal ñaamal ngal, bal yo men attu naadude koyngal nanal ngal. Nde meɗen yalta, men yaltina koyngal, men atto yaltinde koyngal ñaamal ngal." O janti ɗum ɗon. O anndini ɗum ɗon ko laawol kanngol wonangol mo mantoore, kanko Salman al Farisi, e wonande kala julɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray, ko ɗum waɗi hannde, si muutiiɓe e gannde ɗe wiino ɗen Lislaamu no newnani en janngugol ɗen al ulumul maddiya, buyno naatude Lislaam, taa ko jogiiɓe mustawaaji toowɗi, hara ko sabu taskagol ɗii ɗoo fiyakuuji. Kono non Islaamu yewti fii ɗii ɗoo fiyakuuji, fii ngal ɗoo laaɓal, fii laaɓal ɓee ɗoo sonnaaɓe, si on tigi jibinii e ko nannditata e sifa ɗin ɗon piiji. Tawa, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe yi'a e muuɗum ko ɓe yi'aali e ganndal ngal ɓe janngiɗaa ngal. Ɗum ɗon pooɗa ɓe e naatugol Lislaam. Karamokoojo goo no winndi deftere, e ndewtere may ko woni e mayre kon fop, ko fii mokobaaɓe toowɓe e gannde, fasonji sertuɗi, honno ɓe naatude Lislaam, honɗum woni sabu ɓe naatude Lislaam, e lowe ɗe ɓe muutori e muuɗum ɗen, sabu taskagol ko honno Lislaamu yewti fii majje. Haray ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Islaamu on noddi e woɗɗitagol faade e tuundeele ɗen. Si tawi ɗe heɓii neɗɗanke on maa o goɗɗum e muuɗum heɓii mo, holli mo honno woɗɗintinirta hoore makko e ɗen ɗon, maa o woɗɗintinirta ɗen ɗon e makko. Lislaamu on noddi julɓe ɓen faade e ko tawata kon adday yaltitande labaande, adday laaɓal, masalan, wano mekkugol ɗii ɗoo peɗaali. Goɗɗo sikkay ɗum ɗoo ko hayfu ɗum, goɗɗo sikkay ɗum ɗoo ko fanɗu ɗum, ɗum ko mawnu ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Go'o labinay neɗɗanke on. Allaahu no tagi kulle goo taa peɗaale mun ɗen no juuti haa feƴƴiti. Yo neɗɗanke on sertu e ɗum ɗon. Kadi tuundi wonayndi ndin peɗaali ɗin si juuti, maroo hakkunde feɗaandu ndun e teewu ngun, sabi kereya nawnaare, sabimbina nawnaaje, fii yo neɗɗanke on daɗu ɗii ɗoo piiji fof, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hay ɗum ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe fankaali, ɓe yottinii, ɓe ɓanginani en ɗum ɗon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Yamiri en mekkugol peɗaali, e ɓorgol leeɓi leynooki maa waɗugol no ɗi iwra, fii wata henndu tuunundu, henndu luuɓundu mooɓondiri e neɗɗanke o. E femmbugol ko wiyetee ko leeɓi wonɗi ɗin e sara awra on, akramakumullah. Fii no ari e muuɗum nafoore cellal e nafooreeji ɗin ɗi fof pet majji, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E lootagol, wano janaaba si heɓii on tigi wajimbini lootagol, wano sari'inani en lootagol si on tigi yahay ka fokkitii ka juma. E ko nannditata e sifa ɗin piiji. E urnagol, ɗum ɗoo fof ko fii, musiɓɓe julɓe, yo on tigi yaltutu yaltitande labaande, taa himo wondi e henndu laaɓundu. E gosagol, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, si wonaano sattinangol en, ɓe yamirayno gosagol, yamirayno en gosagol fewndo kala julde, riwaaya goo fewndo kala salligi. Ɓe maaki e riwaaya goo, gosagol matharatun lil fam, mardatun lir rabb. Gosagol ngol laɓɓinay hunnduko kon, weltinay Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen ngeli nde ɓaa Nelaaɗo hewti ka ɓe faato. Hiɓe ɓaari e neene Aisha, yumma men Aisha radiyallahu ta'ala anha wa an abiha wa ani sahabati ajma'in. Abdurrahmani banndiraawo maɓɓe on naati, no jogii gosorgal. Nelaaɗo tawi fayda ɓe accii waawude maakude. Ɓe ndaariri gosorgal ngal kolon gite maɓɓe ɗen. Neene Aisha faami wonande ma ɓe faala gosaade. Neene Aisha lanndii Hiɗa faalaa gosaade an Nelaaɗo?" Nelaaɗo maaki, "Na'am." Ɓe maakiri hoore nden, ɓe yeƴi hoore nden, "Na'am." On saa'i, neene Aisha jaɓi gosorgal ngal, taƴani ɓe, ŋati ɗaatini, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gosii. Ɓe maaki, ɓe yi'aali gosagol labaangol hewtii gosagol ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sakkiti gosaade ngol. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, zan si Lislaamu toppitike hay fii ɗun ɗon, haray ko no wi'uɗen fii ko hedditii kon. Wano non kan Lislaamu rerɗini toppitagol hay fii sukundu ndun. Nelaaɗo maaki, si goɗɗo e mooɗon accitii sukundu, yo teddin ndu. Accitii ka julde jamaa, e ko nannditata e sifa ɗin ɗon piiji. Haa neɗɗo on reenoo e dow hisugol ɓerɗe ɗum ɗon sattu e maɓɓe, maa o piwata ɗum ɗum lorruɓe. Naam. Tawa kadi o waawa yewtude e yimɓe ɓen yewtere laaɓunde, ɓe heɗitoo nde, ɓe faama nde. Ɗum ɗoo no tawaa e labegol oo ɗoo Lislaam. Toɓɓere jeenayaɓere nden no tawaa e ko tindini labegol kaa ɗoo diina meɗen, tawde Islaamu on hikkindiranii en fiyakuuji dewalyankooji ɗin, dewe ɗe Allaahu sari'inani en ɗen, o hikkindiri ɗe hikkindirgol labaangol, hikkindirgol mawnungol, hikkindirgol timmungol. Masalan, o waɗani waqutuuji ɗin jowi, julɗe ɗen jowi, waqutuuji dottaaɗi, waqutuuji eɓɓaaɗi. O waɗani korka kan e hajju ngun e zakka on, saa'iiji tawɗi hiɗi feppondiri e muuɗum. Saa'iiji anndanɗaa hoore maa, saa'iiji ɗi anndanɗaa hoore maa hino feppondiri e golle waɗaaɗe ɗe. Ɗi wondanaa e julɓe ɓen anndanɗaa hoore maa e ɓitteendi maa ɗum lorra. Ɗum ɗoo fow ko fii honɗum? Julɓe ɓen yo waaw hewtude e yarluyee Allaahu tabaaraka wa ta'ala, e welayee Allaahu tabaaraka wa ta'ala. O sari'inani ɓe aynitagol e sartiiji e rukunuuji ɗee ɗoo dewe e wajibiiɗi muuɗum, fii yo ɗum ɗoo fow tindin anndanɗaa hoore maa jiyaaɗo on, maccangaaku makko, maccinɗinanagol Allaahu tabaaraka wa ta'ala. O udditi damal fii naafilooji ɗin ka julde e ka korka e ka hajju e ka zakka e ka sadakaaji e ko nanndi hen. Won wono neɗɗo on taaqiranaa. No tawaa e labegol kaa ɗoo diina meɗen, tawde diina meɗen kan hino ɓanti ɓitteendi ndin fewndo ronkugol neɗɗanke on. Ko neɗɗanke on waawataa kon, Allaahu tabaaraka wa ta'ala fawaama ɗum. Laa yukallifu Llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Laa yukallifu Llaahu nafsan illaa maa aataahaa. Fattaqullaaha mastata'tum. Idan, ɗum ɗoo fow ko tindin ɗum labegol kaa ɗoo diina meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ka sakkitorun nde wonnoo saa'a on pooɗike seeɗa. E no tawaa e maandeeji labegol kaa ɗoo diina meɗen, tawde ka yamirii tottugol hoolaareeji ɗi. Addil amaanata ilaa man i'tamanak, wala takhun man khaanak. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa. Islaamu on yamiri yimɓe muuɗum ɓen tottugol hoolaareeji ɗi. Kala ko neɗɗo hooli ma, foti o halfine, foti o diisini ma, foti o ɗaɓɓire feere, foti o yeeti ma gunndoo, foti on golliday woni. Islaamu on yamiri tottugol ɗii ɗoo hoolaareeji no timmiri. Haa Nelaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam e maaki. Aywa, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray gaynitoɗen yewtere nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E wi'uɗen no tawaa e ko tindini labegol kaa ɗoo diina meɗen, taw ka hika yamiri tottugol hoolaareeji ɗin. Façon hoolaareeji ɗin ɗi fow majji, ko woni hakkunde meɗen kon e Allah, e ko woni hakkunde meɗen e ɗimmooɓe meɗen ɓen, won wono waawiri wonde. E no tawaa e labegol kaa ɗoo diina meɗen, taw ka hika noddi e diisondirgol, tentii fii fiyakuuji hawtaaɗi ɗin, wano Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa amruhum shura baynahum." E hika rerɗini diisondirgol e denndanangal ɗin fiyakuuji tawɗi hino e majji moƴƴere e nafoore wonande julɓe ɓen, fiyakuuji hertiiɗi e fiyakuuji huuɓutuɗi. No tawaa e maandeeji maa e ko tindini labegol e moƴƴugol kaa ɗoo diina meɗen, taw ka ko mahii ka e neweende ka sattaa, wano Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Ma ja'ala alaykum fid diini min haraj." Ko ɗum waɗi, si tawii woni yamaruyeeji ɗi Allahu yamiri en ɗin, si tawii sattii o ɗuytana on tigi, masalan, wano ɗuytugol julde e wayaasi, wano taamagol si tawii woni on tigi waawataa salligaade, maa ndiyan alaa, maa wondanay mo e lorra si o salligike. Ɗum ɗoo fow ko tindin ɗum labegol kaa ɗoo diina meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No tawaa e maandeeji labegol kaa ɗoo diina meɗen, tawde si tawii woni lorra heɓii neɗɗanke, Allahu tabaraka wa ta'ala no daginani mo yoga e haɗaaɗi sabu yoga e lorraaji. Masalan, wano Allahu tabaraka wa ta'ala anndiniri en, si tawi woni neɗɗo hino e wayaasi, o alaa ko o ñaama, aray yoga e piiji harminaaɗi goo no daganii mo sabu ɗum ɗon embere lorra heɓuka mo kan. Ɗum ɗo ko tawa ɗum e labegol, maandeeji labegol kaa ɗo diina meɗen, wano ɓe maakirta, "Ad-daruriyat tubihu al-mahdurat." Kono ɗum ɗo fow non ko yaarugol yaha yaadu diina kan, hara wonaa jokkugol beleeɗe, dallinirgol ɗum ɗo dagina ko harmi, ma harmina ko dagi, ɗum ɗon Lislaamu on jaɓataa ɗum ɗon. Ɗum ɗo fow ko wonde yewtude ko fii maandeeji e newagol kaa ɗo diina meɗen. Misal, neɗɗo si o waawataa daraade, yo jooɗo o juula e ko nannditata e sifa ɗin ɗum piiji. Masalan, wano misaluuji muɗum, wano huntagol si tawi on tigi no e wayaasi, wayaasi kenen no wondi e lorra, Lislaamu newnani mo huntagol, newnani mo ɗuytugol julde, e ko nannditata e sifa ɗin ɗum piiji. Wano non kadi kenen Lislaamu on hino newna, e si tawi neɗɗanke on no hoori, masalan, goɗɗo hino yoolaade, ma goɗɗo hino sumude, e Allahu tabaraka wa taala hiwu gomɗinɓe ɓen e ɗin ɗon piiji. E tawi o waawi dandude oo ɗoo wonɗo loƴaade ma oo ɗoo wonɗo sumude o, si tawi woni o huntike, Lislaam no newnani mo ɗum ɗon. E ko nannditata e sifa ɗin ɗon piiji, wano newnugol yo gorko janano ñawndu sonnaajo janano, si tawi woni sonnaajo ñawndoowo mo alaa, si o ñawndaaka ko ella, yo o ñawndu mo, embere no sariya on wiiri non, tawa ko embere e ko tawata no hatonjini yaltutugol kon, woni ko o lanndii mo yaltintingol. No tawa e ko Lislaamu on rerɗini e muɗum, tindini ma labegol kaa ɗo diina, hattinen e nden ɗon toɓɓere, tawde Lislaamu on no noddi neɗɗanke on faade e moƴƴingol, e moƴƴagol e yimɓe ɓen, e ɗimmooɓe muɗum ɓen, e huwondirteeɓe muɗum ɓen, bal hay ɓe wonaa julɓe, yamiri ko wiyetee ko moƴƴingol e denndanangal fasonji moƴƴingol ngol. Wano Allahu wiiri, "Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan." Bal hay si neɗɗanke on, Allahu tabaraka, Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha amara al ihsana fi kulli shay, fa idha zabahtum fa ahsinu zibha." Allahu yamiri moƴƴingol ngol e kala huunde. Hay si tawi hiɗon hirsude, labine hirsugol ngol, e ko nannditata e sifa ɗii ɗoo piiji, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗum ɗoo fow ko anndintingol en enen ɓee ɗoo julɓe, ɓe Allahu moƴƴori e muɗum kaa ɗoo diina, wonde kaa ɗoo diina ko kaa woni ko moƴƴani neɗɗanke on. Enen ɓee ɗoo julɓe, hiɗen haani jogitaade ka, teddinen ka, hittinen fii ka, anndinoɗen ka. Anndinoɗen ka. No e waawataa ka anndude no ka haani anndireede, si en anndinaaki ka. Etoɗen anndinen ka, anndinoɗen ka, anndinen ka. Daroɗen haa ɓeynguureeji meɗen ɗin anndinoo kaa ɗoo diina, won wo no waawata neworde. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Ko onon yo ɓe gomɗinɓe, dandee hoore mooɗon, dandee wonkiiji mon ɗin, dandon ɓeynguureeji mon ɗin ngeeɗo yiite. Wano Sayyidina Ali radiyallahu anhu o maaki, ɓay woni aaya on jippike, sahaaba en lanndino Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko honno men waawata dandirde hoore amen, men danda ɓeynguureeji amen ɗin ngeeɗo yiite, men anndaa menen tigi si men daɗay. Nelaaɗo maaki, jannee ɓe, ƴewtoɗon ɓe, ne'iron ɓe needi Islaam, ko ɗum ɗo woni dandugol ɓe yiite ngen. Haray teddinen oo ɗoo Islaam, teddiniren mo anndinagol mo, e anndingol mo, e noddugol e makko, e jikkinorgol jikkuuji makko. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en hattinay ɗoo e ngol ɗoo laawol, hiɗen sakkitora honnun ɓaawo jarnugol Allahu tabaraka wa taala, du'anoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko fuɗɗornoɗen kon, jarnugol onon ɓe musiɓɓe julɓe tedduɓe, daraniiɓe ɗii ɗoo programuuji, e kereyi ɗii ɗoo no waawetee humpondirireede e ɗii ɗoo laawi ɗi Allahu tabaraka wa taala yaltintinani en. En tori Allahu tabaraka wa taala yo waɗu ɗum ɗoo ka peese mooɗon moƴƴe ñande yawmal qiyaama. Hiɗen anndi no hatonjini e organisugol, no hatonjini e jawle, no hatonjini e pehe moƴƴe, no hatonjini e rerɗingol. Dariiɓe e ɗee ɗoo cenɗe fof, hiɗen tori Allahu tabaraka wa taala yo waɗan ɓe ɗum ɗoo ka peese maɓɓe moƴƴe ñande yawmal qiyaama. O arsika en faamugol kaa ɗoo diina e gollitirgol ka e noddugol e makka. Ɗum ɗoo ko tawaa ɗum e noddugol e kaa ɗoo diina Allahu tabaraka wa taala. Non haray eɗen tori subhanahu wa taala yo duumin en e ɗum ɗoo, o tabintina en e ɗum ɗoo, o yaññana en ɗum ɗoo, haa nafoore nden waawa yaajude nde huuɓita. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko laawol peewal e ɓantal.